bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaam wale mon alarba sappo e ɗiɗi lewru octobre 2022 ngari humnude oɗon aadi mo Pindi TV fiɓodirede nde fulɓe addan ɗon hulko sifa kele gaden jandi leydi Sénégal yo gay majji ngari e natal makko kanko sokhna Aminata Touré Mimi hena way noon on proposition de loi mo waɗi yo gay jandi leydi Sénégal koye ngal ɗon kullal ngal Mimi ebbi ko hen tigui ɓe garti oɗo subaka alarba. On proposition de loi jalkitama wi non ko jaydiyankoɓe enquête woni noon hewɓe mabɓe kolli tigui ko alhaali dewrugol woni sababu onon suho debbo ganduɗa tigui hoccingal ɗon pellital yidde habde président Macky Sall lien familiaux et gestion des institutions ɗum tigui woni ko Mimi Touré wiya fammina walla mbiyenna holliten prenen paccinen bandiraɓe holko saabi tigui Mimi Touré haddi ngal ɗon pellital ngal ko wonde hay goto toɗɗe hay taw kay ko jiidigal saabi tigui en toɗɗe nder tigui ɗeɗon gollorɗe nder laamu ngu kono kay hay goto tigui jeeɗo e ndiwɗon laamu walla mbiyana takkunde ɗe président fotani tigui toɗɗede walla hokkede poste mawɗo ɗum tigui woni kongi makko yidde makko on proposition de loi woni mo yiɗi nawde to assemblée nationale ene wayno ganduɗa tigui Elimane Kane hoorejo gomo Lix Africa soutien kongi e wiide makko oɗon walla mbiyana on proposition de loi ko politicien kono de ko loi tigui moƴƴo e nder dunde Africa ɓe mbi ko forum civil waɗino déposé projet de loi baɗo noon kono kay ala to hoomi ɗum tigui woni sifi ɓen jeynenkoɓe enquête le quotidien de Madiambal Diagne arti tigui on loi mo Mimi Touré ɓe mbi ko nguɗon goomu kaɗona landa parti démocratique sénégalaise ene wayno jaggani jungo on meɗɗo wonde hoorejo jagorɗo leydi Sénégal sokna Mimi Touré Mimi crée le passif ɗum tigui woni ko tawete hello mabɓe neeɓo ɓen de lundiɓe en jagguimo hullude tigui Mimi Touré ine e gonga mum ɗum woni ko sifi nde ɗon jayde quotidien le quotidien l'observateur nde Youssou Madjiguena arti tigui kaɗon haala kono kaya e on gardiɗo groupe parlementaire Benno Bokk Yakaar woni Oumar Youm ko guiɗi suuji fade Mimi Touré sa proposition de loi est la manifestation pernicieuse d'une discrimination mettant en danger la cohésion sociale o wiide makko kanko Oumar Youm ngal pellital wawi addude ko jibru kono kaya cekkede adda tigui fitinaji ɗum noon yo Mimi joƴƴine wiide makko kan woni tawte ko hello neeɓo ha jeeɓo nde ɗon jayde l'observateur kono on meɗɗo tigui wonde hoorejo jagorɗe guiɗiɗo wonde hoorejo jagorɗe laamu président Macky Sall Abdoul Mbaye arti hen e wiide makko jaɓata hay goto tooñe je n'aime pas l'injustice d'où qu'elle vienne mi yiiɗa fenade mi yiiɗa tigui toñagen to nde wawi ummorade foof e to nde wawi fawede foof komi kaalowo ɗin ko kongi makko kanko Abdoul Mbaye nder ndeɗon jayde Youssou Madjiguena Sud Quotidien arti tigui e oɗon loi amnesty fade Karima Meïssa Wade wondude Halifa Ababacar Sall ɓe mbi ko pellital ganduɗa tigui bawgal addude haalullaji kewɗi kono kay ganduɗa ko miijoji kewɗi miijoji certuɗi ɗum tigui woni ko tawtegal ɗon pellital Djibril Gning directeur général de la pacte membre e oɗon nden fedde wiɗene gradé ko soutien kongi alhaali on loi d'amnesty fade Karim Wade kame Halifa Ababacar Sall holko wawi jibinande ɓeɗon ɗiɗo worɓe ɗiɗo kono kay holko battinte mabɓe so tawi tigui on loi d'amnesty wotama fade mabɓe ɗum de woni ko sifi ɓeɗon jeyniyankoɓe sud e oɗo subaka gudditi hen jayde las ɓe gatti koye ɗeɗon caɗele tawteɗe ndeɗon gollorɗe leydi Sénégal ɓe mbite ko la poste ene way noon oɗo saaha koko jiiɓi koko wuli jaw hakkude oɗon poste e nguɗon laamu leydi Sénégal saabu ayya lewru ɓennuɗuɓe keɓani tigui ɗum ko wiyete salaire uji mabɓe kamɓe liggotoɓe to poste woni sababu yaltudeɓe deƴƴere mabɓe kono kay yaltude seppude jaggodirde ɓeɗon tigui dadiɓe ene wayno poste noon e oɗo saaha koye tampere tigui wona saabu koppereje kewɗe e wiide mabɓe koko ñami ɗum ko Siré Dia on tigui meɗɗo ardade oɗon poste oɗon tigui ganduɗa ko en koppereje nanami cukkiriya kan haala woni tawte ke nder jayde le réveil ɓe garti tigui oɗon ganduɗa tigui poste ɓe mbi so rentaki ene wayno kene abboye ujunaji 5 liggotoɓe oɗon poste kañumen kala ma mbasa ndeɗon golle moon walla mbiyen dutto e chômage hunde nden jiɗanani ɓe kono de ɗum woni ko sifi le réveil journal ɓe garti hen e wiide ɓe Siré Dia DG meɗɗo ardade oɗon poste ganduɗa tigui ene wayno ko kañum rewete walla mbiyen oppi ñamade nde 170 milliards koppareje CFA ɗum saabi caɗele kewɗe nen teske nder oɗon poste mo ganduɗa ko leydi Sénégal ko adi tigui omo yaha to LONASE kanko Siré Dia wiide mabɓe kamɓe jeyne koɓe le réveil o oppi tigui kene tolno 180 milliards koppareje CFA woni sababu ndeɗon sattene nde ɓe guuri ganduɗa tigui oɗo saaha poste noon ene huccite ganduɗa kay déficit walla mbiyen maŋakre 32,8 milliards beele Abdoulaye gonɗa ko Baldé Bibi Baldé o patta oɗon poste waɗa démissionné ɗum noon kan haala ene tawi e nder jayde ganduɗa tigui l'évidence e oɗo subaka ɓe mbi ko Bibi
Bibi doit-il être limogé mbele Bibi foti ko riwede sababu tigi odon crise tawtedo toto groupe La Poste be cifien e mbadi kubtidinde kono jeynen kobe l'évidence gartiti ko dido natanaji tesketede nder leydi Sénégal be mbi ko ben de wat boniyen kobe ngandati e jaseji moen kono kay soppude woni nganda kay besnguli mbasa kala dumen foddeji moen ena wayno kambe kala be tewe nder lamor gongo be tewe tigi nder joh leydi Sénégal yadde natal on jagordo nde gede nder leydi e wiide tigi yo watto gilaje ngam kay gonka besngul leydi ndiya Les Échos article on gorko mo haala mum yardono do ataye mo sankare mum ganda ko besngu Sénégal fof soutinu en kongo o wiite ko François Mancabou be ngarte mbaadi kuptide ni kono kay on procureur uditidi losko e ko yowite won godon gorko dossier non resnam on juge du deuxième cabinet woni Mamadou Seck ngam loske ande tigi holko yobi fitano on gorko ko ra dum go jane ko be Les Échos ngarte tigi ko yande don odon didon waktuji besngu Sénégal holto be mbadatum ko liggeeje wala ko golle wala ko doygol wala ko jirde be ngarti tigi ganda ko e 17,4 heures par jour en wayno kanyumen kala ganda ko idon waktuji kala besmu Sénégal wara dum koy productive sénégalais ganda tigi 6,2 heures en wayno be ngarti tigi kala nyalawma socialisation e wadde carte e ko way non fijirde ne heewi e wiide be don jeyne ko be Les Échos kono kay be ngarti e ngal don ballal ngal Ahmed Aidara wari faade kay ganda ko mairie mo geji way wadde tigi ngal don legal ngal geji way en wayno didon elewaji kala 5 lycée wondude sappo e go CM men kala ekoraji wondude tigi tudde jangirde be ko kama bikuji kaye crioŋaji hay sakosaji fof de umorade odon maire ville de Guédiawaye Vox Populi odon subaka article odon compilation d'incongruité de mensonges gratuites odon livre mo gonda tigi bayi noma livre mo gondati bitedo l'alphabet d'une mal présidence les 26 suspects de Macky Sall on gondati livre ena addi salen hewde wala bien addi hallaji kewde woni sababu Oumar Sow jabtade tigi odon livre mo professeur Amadou Ka e wiide makko non dum ko fenande kono kay ko huunde ne ganda kay hol sakkibe dum ngam windude dum don fadde président Macky Sall o yonnan dum kanko Oumar Sow conseiller spécial toute présidence de la République le Soleil national article ngudon batu jagodo kono kay nen jonde jodo nonde ngam kay yewtide e tude peeje e ko yowite ngadam no gurnam sattudam do e der leydi Sénégal be ngatene mbadi kuptidinde en wayno holko eba didon mesuraji jettadi les propositions de commission wi non ko be don jeynen ko be Le Soleil be peccime peeje ngam kay addude nganda kay ko peeje e ko yowitende don sattende kadon ngura sattuka do e der leydi ndi dum woni ko sifi be don jeynen ko be Le Soleil ya tribune ko mawka walla bienna bidi hande ko tongala adoyde tigi al khali on Ousmane Sonko Adji Sarr en wayno be mbiko Sonko jango tigi ma hoccundire odon juge ngam loske al khali Adji Sarr en wayno on leader ma Pastef be mbiko jango tigi loskete yeso odon doyen des juges le awjoji baddi fiute umrade tigi on Cheikh Bara Ndiaye en wayno non addi tigi nganda ko kuli kewri on leader ma Pastef mele ma noddu tigi ben wondibe mum yo jaltu kuccundire e ngudon laamu wala ben yo jaltu tigi doftamo no woruno e ndeto hitande mbele tigi ma wuru non wala bien mele ma horeji Pastef o ya kanyum goto dum de woni ko tawtene nder ndedon jayde groupe des médias La Tribune Dakar Times be ngarti ko yal khaliya de don duneli men wala bien di don duneli ene wayno non laddele men fofo coppama exploitation illégale des forêts en Afrique laddele men ko wayno Casamance ladde ngandati monde kono kay laddele dunde Afrique laddele Côte d'Ivoire fof ne coppe taw kay de don ladde kala parna ko ceggal leydi ene wayno non ma addu ser wende e nder leydi men den ledde ne coppene nawe taw jencudi besngu leydi ndi yanduma wala bien leydel den janduma dum woni ko jeyne ko be Dakar Times cifi hollide tigi loskoji jaltinadi hen kono kay de don ledde ne coppirto ko bonande monde faade dunde Afrique kono kay ko basal mongal wawi tigi jibinande na no e sata jay heewi wiide jeyndi stade ko kayre tigi udata damalla ben besngu leydi Sénégal fettobe men tawtebe toto tagal leydi kono kay be kolobaji mon kebi fartangi jeede onon UEFA Champions League Sadio Mané hande tigi ma huccundire odon équipe plus jeune ngam ko yowti odon Ligue des Champions e ko yowti ngal dal batningal ko adi 8e de finale be mbi ko Sadio Mané fuddima tigi battade on Samuel Eto'o golle de wade e der UEFA Champions League Sadio Mané ine de don pele odo saha bandirabe musibite dube ko dum no wonno ko sifuro kele gaden jandi leydi Sénégal idden odo subaka ene wayno non tobbe kewde e ko yowti on proposition de loi mo Mimi Touré e ko yowti losko ganda ko Ousmane Sonko kono kay yowti de don cedele tawtede to posto ko halulaji jojjude kono kay ko hallande be Sénégal de poti dum ganda tigi nyawdude ko yayu ko ci so tawiti
kongi mon gonata battinde onon goni odon poste miñira mon e mawnira mon e sukabe mon bibbe mon kanyumen kala liggoto e odon poste wadde bienna mbele o ganda ko Bibi Balde wada démissionné wala bienna mbele dedon cadede ko laamu ngu furdum nyawdude sabu ko joman galleji do to hawre e ouverture école wona tuma mo ganda tigi ene foti yede ngakkende wona tuma ene foti ganda kaya liggotobe ne jodon jobaka sabu ko joman galleji joman bibbe ene foti tigi nawde be don bibbe école aji mon wadde men ko yeew ko yacci bandirabe e Pindi TV yebi ko be Pindi hol solution mo jogi don e ko dedo cadele tawtede to poste holno jiru don dum bele laamu ngu foti dum ko nyawdude walla ala mbele tigi Bibi Balde foti ko yaade walla ala fofu namde e jess mon namdal gongal ngal e ko yewte tigi proposition de loi mo Mimi Touré wadi takkide walla mbiyen jiidude président fotani tigi nomede e ko wayno ganda kay gollorde kewde kono kay fotani nomede walla mbiyen takkade président walla jeedo don gouvernement Mimi Touré holno jirdon on proposition de loi mbele ko riwede makko wadi frustré sabi tigi suti dinen kongi walla ko proposition de loi podo wadede sabu yeno me Karim Wade e bammum kala saaji walla mbiyen koppereje kewde bieno do nyamama e ko yewti hen e Aliou Sall takkade président Macky Sall koppereje kewde nyamama hen e ko waynon onon holno jirdon odon alkhali ko dum ko jango on horejo Pastef Ousmane Sonko nodda yeso doyen des juges ko holko mbasiti don be Sénégal be don kala ganda kay ko besguli di ganduda tigi ene poti o yaade e dawde e ko waynon fitina woni ko sohla e leydi sabu boyan ko jaltene odon mawlude ganda tigi halifabe diineji ene wayno be kali kambe kala be dutti ko bogge keral kes ko be dutti ko ye deere e der leydi dum tigi woni ko be duwi dum tigi woni ko panduri jango Ousmane Sonko yaaro holko mbasiti don be Sénégal holko mbasiti don Ousmane Sonko holko mbasiti don ngudon lamu leydi Sénégal bandira musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗo e haalirde wonno ɗo ko Moussa Nia to karallagal to caméra to wonno toon ko Thiat Walo en jetti ben kala yiɓen koɓe Pindi TV yo jaam ñallo